joftal ɓallimen Aissatou Ly tedduɓe on calminama on mbiyama bisimilla e coftal ɓalli meɗen kaliten alet hannde nde koko yowiti e kawguel kesel guel fedde CAF yuɓɓinta ene inire super ligue africaine walla mbiyen africaine football league holno guel kawguel yarata holiɗen diɗɗe tawetegal matengel hani darnede ngam yewtide ɗum ma en jaadu no wowiri ni e Arouna Deme e Dieynaba Sow jeyniyankoɓe hertorɓe coftal ɓalli. Arouna Deme a salminama. Aissata salminama ne hettiɓe ɓen e salmine. A salminama anne Seydi Sow. Salmitama Aissata en calmini hettiɓe ɓe kala. Heedi kadi e sengo am ñaamo ko yetta Sow gollidiɗo men Oumar Mamadou Sow a jaɓɓama. A jaɓɓama Aissatou Ly en calmini heeɗiɓe RFI fulfulde kala. Tedduɓe ko ɗum woni rewro yewtere nde bisimilla. mi salmini on e mbadi kuptude ndi mi salmini heɗɓe e hello Facebook o alet hande nde noon ko fattangue wonanimi jaɓɓade haalirde RFI heɗiyanke giwɗo Burkina o wiyete ko Ouseyni Tall ma en gartu e makko kono ɗo joni en payati jaltude kawdire baɗɗi to Europe aset hanki e alet hande Oumar Sow gaɗortoɗen ko Ligue arano o to France hanki kawdire ñalade jeenayoɓire e jokki ko noon Aissatou no mbiruɗa ni ñalamo jeenayyi ɓiijo e nder ñalamaji 34 toon to leydi France hanki Assat ina wayno kawri gulɗe kay tawi ko jaw mbaɗi hakkude Paris Saint-Germain e Strasbourg ina wayno ko parinaɓe ɓe pooliɓi loggi tati e kowal hakkude Nice e Lens ko gotel e kowal ɓe mbaddi ɗum ko hanki wonno hande kadi woodi kawre baɗɗe Aissatou Ly Lorient e Rennes tawi ko ɗiɗi e gotel Lorient fooliɓe Lille e Brest ko gotel e kowal Lille fooli Toulouse kam e Reims ɓe koɓe telduɓe mbiyen gotel e gotel Nantes kam e Montpellier ko Montpellier foola mbiyen nde tawno kamɓe hay ndigga ɓe loggani Nantes heeɓi loggi ɗiɗi Monaco ko joni kawral maɓɓe e Metz joofi ko kamɓe pooli ɗiɗi e gotel waɗi noon loggol ngol ganduɗa ko payidingol ngol Lamine Camara ɓiɗɗo leydi Sénégal loggi e sango silmaji nayyi tan yeehi ha janiyankoɓe hewɓe wiidi beele wona ina wayno ko bitna mbiyen loggol ɓurgol yodde e ndeɗo hitande kono eɗen mbawi wiide ɗum yaawi ko ñalawmaji jeenayyi tan tolna ko wona ɗum ne to Angleterre ko hanki kawodire ñalade jeenayo ɓiiri ɗi puɗɗi ko noon hakkude Liverpool jaɓɓinoɗo Everton ko Liverpool fooli ɗiɗi e kowal Brentford fooli Burnley tati e kowal Manchester City hakkude muɗum e Brighton ko kamɓe fitinaɓe ɓe pooli ɗiɗi e gotel Newcastle e Crystal Palace jaggondirino Newcastle lappiɓi loggi 4 e kowal Chelsea e Arsenal kawral gulngal no fewi wonno koɓe telduɓe ɗiɗi e ɗiɗi Manchester United e Sheffield United ko ina wayno Manchester fooli loggi ɗiɗi e gotel Aissatou hande ko kawral gotal watno ngalne ko joni joofi Aston Villa fooli 4 e gotel e yeeso West Ham en payet hankadi Allemagne jaltude kawdire e baɗɗi asey hanki asewere hanki nde ina wayno kawre mbaɗi Bayern Leverkusen siftinde ko kamɓe ina wayno gardi e oɗo saaha championnat maɓɓe toon eɓe jaare e toɓɓe nogas e ɗiɗi siftinde kawreɗe ganduɗa ko payidinde ne fewi pettama toon kono kadi men gartum mbeɗende ha ɓuuren e yajñade e kawral ngal ganduɗa oɗo ɓiɗɗo leydi Guinée e tawinoma e nder hen équipe maɓɓe Stuttgart tawi kadi ko golle payidinde woni e gollude toon ko en ngel kawdiran ni keddotoɗen Oumar saabu ene waɗi pettobal no mbiruɗa ni ɓi Guinée gonɗo toon to sami championnat allemand o waɗi toon ko fayidini o wiyete ko Séhou Guirassy guila championnat o fuɗɗi noon hikka o nanni mbadduji 14 médaille 14 woni gulet wari yiyeede kam guila joni duuɓi 39 ɗum waɗani toon e nder Allemagne ɗum warino wadde ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e 84 sen kali francinkore mbiyen 1984 ko e nden tan de ina wayno ko wayni e mbadduji mbiyen logga e ha joni gon folotire toon to leydi Allemagne kanko on noon mo mbiɗa Séhou Guirassy ɗe balɗe ko kanko tigui ɓuuri lollude mbiyen e fettoɓe Afrique ha eni e nder Europe nde tawno ko waɗi ko ɗum si heewi edine wayri e nder Allemagne kam ko ɗum gulet
e ñalawmaji jeetati tan mbaɗa loggi 14 so tawi koye nder Europe noon ɗum ni ko gotol yiino Cristiano Ronaldo waɗino ɗum hitande ujunere 2014 jaggi 15 kankoni o waɗino ko o way noon kono ɗum e heewani e fiftinde tan e tengtinde kadi golle paydinɗe ɗe fettoɓe Afrique nami goni e wadde hayso tawi Sénégal naɓe ɓe ɓerɗe ɗe no mbayɗo ɗenƴade nde tawno leydi Guinée noon e Sénégal ina tawɗa e jogorɓe fottude e nder wallahi Oumar Arouna en jii hande kanko Guirassy ko waɗata toon to championnat Allemagne o holno jiiruɗa golle makko toon mbawɗen jaggude tan hoye to fuddorino par ce que wona joni o futti nanude ha heewi boye makko ɗum ɗon jaggate tan hoye lawol nder wonno o rewi mataw hikka o ɓuuri weldede tan championnat o noon no wiiri ni yaawi taw neɗɗo no haala hen heewi par ce que heddi no heewi fewi yareten tan balɗe ɗe timmani taw sappo ni kono ham ho waɗi ko meeɗa waɗede sa waɗi hem yimɓe foof meeɗa wadde hakkille woppittema no fewi joni de yimɓe tolniɗo e championnat Allemagne mo woni o e Europe e hoore yimɓe fof nana goppe makko hakkille no wawi noon équipe mo woni o ni so renaki so continue ni hitande mayiɗe wora ɓurɗo ɗum doole jettuɗon hay Sénégal nana wattemo ko hakkille Oumar yinnoɓe ɓeyduɗen tan kadi ko heeɓi ina wayno ni gagnande e kawral mabɓe hanki hewɓe ni jadiyankoɓe kollino gaska o jooɗo haqqi jonti ɗiɗi ha tati ɗum fof kadi ina wawi jeeyede ko ustata ko manam golle paydinde ne jomum fuɗɗino ñawdi yo tedduɓe en payat hankadi e toɓɓere men aljuma hecci hanki kawguel kesel fukko koyguel biyeteguel Super League africaine fuɗɗama to Dar es Salaam to Tanzanie diɗɗe walla mbiyen club aji jeetati tawaguel kawguel TP Mazembe mo RDC Al Ahli mo Égypte Espérance mo Tunisie Wydad Casablanca mo Maroc Mamelodi Sundowns mo Afrique du Sud en Yimba mo Nigeria e Simba SC Tanzanie Petro Luanda mo Angola sen miccitima kawguel banguel ni eɓɓanoma e hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goho to Europe kono yahani holko hadno gollidiɗo men o Ceerno Moussa Ba waɗani en hen jangtore keɗoɗen eɓɓore sincugol Super League ɗum woni folutiral mawnungal lato ballon hakkunde kippuji mawɗi Europe fuɗɗanoma ŋunede ko neeɓi kono ko hitande ujunaje ɗiɗi e noga e goho hoorejo Real Madrid Florentino Perez e hoorejo Juventus Turin Andrea Agnelli feññini o dabare sincugol Super League Europe caggal ɗum clubji 12 jeego ɗi leydi Angleterre 3 ɗi leydi Espagne e 3 ɗi leydi Italie ɓangini tawti on dabare kono sincugol ngal folotira lato ballon tawgal ko eɓɓodirgal e Ligue des Champions mo UEFA ardi addi lorral mawngal hakkunde hooreɓe ballon Europe wono Paris Saint-Germain Bayern Munich e Borussia Dortmund holli kañum jaɓali tawtude e on dabare sincaɗo buy équipe ballon yi e on Super League eɓɓore bugitagol pottina kippuji to soki sabu yeddodiral ko nden eɓɓore immini clubji anglais ɓen holli yalti e mum ɓay tawi lutti AC Milan Inter Milan e Atletico Madrid ɓen ɗon kadi sorti juuɗe ɓe halji ɓe ɓurtu miijitade dabare on fiye ɓe wawa fottinde fo no tamƴinaka nden eɓɓore Super League Europe fuɗɗite ko neɓa Ceerno Moussa Ba Paris RFI jarama Ceerno Moussa Ba Haruna en nani ɗum eɓɓanoma to Europe yahani matema ɗum yaaɗo e leyɗe men Afrique aɗa andi Europe équipe aji mawdi gondi toon di won hen ndi jaɓano won noon koye UEFA woni fedde ardinde football e Europe nde welano ɗumen e fewi kañumen ni no wawi wiyede kañumen bonni foof hakkille o iwruno ho banggue FIFA noon kaɗo gandi yoni to tolniɗo presque to tolniɗen enen Afrique o kam kamɓe jogui ga doole président mabɓe wiyeto Gianni Infantino gardiɗo FIFA o kala yiiɗi wadde Afrique tan to tolniɗo o waɗat kala ho wima waɗa banggue goɗɗo ɗon kiyade ga o addata kalis mo nanni hen e ɓe wondi hen ɓe mboɗo sikki no wawi yaare moƴƴi woni noon noɓe puddorino ni ɓe mbino équipe aji ɗi ma won nogas ɓe jeeha nder ɓe donki yettinde wattaji yeetati ɗi woodi yaltinaɓe hen ɓe jeeya hen ɗum noon peut être no wawi woda addi hen bonni hen kono ham do tolniɗen hande ɗo no wawi jaggede wonde noɓe darde ɓe daari hen ne no wawi yaade non ma en ngar e ngon fannu Dieynaba ɗum fuɗɗima Simba Sport Club mo Tanzanie hawdiri e Al Ahli mo Égypte ñande aljumande hen diɗɗal fof nandi madduji ɗiɗi
Mamelodi Sundowns Afrique du Sud kañum ne hawi hanki Petro Luanda mbadduji ɗiɗi kowal TP Mazembe MRDC et Espérance mo Tunisie ne gonno e hawdirde mi anda holko woni TP gagni ko kamɓe kawi mbaddu woturu kowal d'accord Wydad Casablanca e Enyimba mo Nigéria ma kawdiri yamɗe 17 ɗum woni kawdire quart de finale de quart Super League sey mawot bangue to ɓuuri heedirde sa ƴeewi pays Maghreb ɗi walla to côté Afrique du Nord en fait ɓen ɓuuri waɗi leyɗe tati ni ganduɗa giwi ko Maghreb tawaɗe Super League an mata ko Algérie tan woni ko wonani hen pour le moment ɗum taki affaire o ma wonɓe ganduɗa nanata ɗum meeɗata yaade hen walla jawata yaade hen tawi justement so woni ɗeɗo ganduɗa kippuji 7 ɓooli e compétition ina ɗeesi weñade kam min e hooram hawnaki e duuɓi garoji ɗima ɗum ɓurɗon woni probléme tan sa ƴeewi kalis bangue kalis ɓe liggade kalis ummini ɓe so tawi noon hoɗon yimɓe tolni hen ham hakkude mabɓe tan on to uddi woda jeeyaɓe hen heddiɓe jaltini hen ɗum noon ma war Afrique ko joguino goɗɗum bangue Ligue des Champions coupe ka fofo saade dañal ngal yarani noon mboɗo sikki équipe aji gondi toon so ɓooyi wonta dañ haydara no wodi andinde tan noon heeɗiɓe ɓe koye yewtere nde jeeya ɓe gaddi jiyanɗe mabɓe e ngel kawguel kesel keɗoɗen yoga e majji keɗoɗen yiyande heeɗiɓe ɓe ɗe ɓe gaddi ko Ceerno Dia ɗo leydi Mauritanie kaf mbuñare ndi tan woni haaji muɗum ɓe ƴewani kisal cellal fettoɓe balɓe Super League mi tan rewata tan koto Super League européen rewi ɗo sukaɓe fettoɓe ɓe mbawana ɗum foof éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations championnat d'Afrique des Nations championnat nationaux Ligue des champions CAF coupe de la confédération des nations africaines e ɗum ɗo foof hewri fettoɓe balɓe ko Baro Diallo ɗo hekko City Super Coupe Africa ko hunde moƴƴude nde CAF waɗi ɗiɗo coupeji so tawi ene piiji e dongre Afrique nde ma football Afrique yettoɗo han ɗo yettade ko Baliou Mamma ɗo e leydi Mali CAF waɗani golle mum foti waɗirde ni saabi ɗum fonno ko kippuji toɗɗaɗi 20 e nayi ɗi fo jaaha ngam Afrique fo yiito hen hoore muɗum saabi ɗum CAF en teskima buñaje ɓe dokkete ɗe fof koɓe ñamoɓe ɗe Super League kon ko hunde labade hawrude wawude ɓantude fuku koyngel kon e nder Afrique no hani noon ka tawat haɗota e fuku koyngel kon hara waɗa e fuku jungo waɗa e jippiro e goɗɗi goo kadi hara ɗum ɗon Budal Demba Diong Nouakchott Super League tubakoɓe mbino ne mbaɗa ɗum to Europe to en ɓe cali ɗum holko saabi eɓe jaɓani en ɗo noon koɓe ƴewata koɓe puɗɗo e meɗen so moƴƴi ɗum kam moƴƴi tan so moƴƴani ɓe kanna ɗo en heddiɓe ɓe kaɗa ɗumen hitande ujunaji ɗiɗi e nogayi e go'o clubaji mawɗi ɗum wonnono Liverpool e Milan AC e Bayern Munich e ko nandi e Barcelone e ndiɗo clubaji fuɗi ɓe hoƴino ɗum ɓe hawrondinno ɗon ɓe miilino wadde kawgel mangen ta ɗin ɗon clubaji fu ɓe tawi kuppuji ɗi ɓe fiɗata ɗinne heeriɓe ɗum ɗon taki ɓe sali tawtirede ngel ɗo kawgel e joni FIFA e waɗi e feere ɓe ƴetti clubaji Afrique 7 fabɓe fuɗɗira ngel ɗo kawgel hunde moƴƴere hunde ɓamtore football meɗen Afrique e yiyan tan eɓe tinno ɓe waɗa kawgel ngel coupe molanaɗo Allah 24 équipe ko Oumar Ka Banjul West Africa kam elle ka Nigeria tan heeɓi hen club goto hollata en tan ka football ngal kam si hangal waɗi développé ne Afrique banggue hirnangue kam yaani hen hoorem ko Lamine Ibn Omar modde Gambie leyɗe West Africa ɗen ɗo ko championnat national maɓɓe on ko ɗum ɗo woni ko loyi ala club ji kerɗuɗi tawi no hara club ji kerɗuɗi woduno comme wano ɗe leyɗe Maghreb e Arab ɗen towto ɗum ɗon no moƴƴi heeɗiɓe ɓe ɗum woni jiyanɗe mabɓe siftinde noon eɗen tawda e oɗo saaha e haalirde RFI fulfulde e heeɗiyanke goto on nanimo joni joni kanko woni Housseyni Tall salminama addi yiyande ma salminama iyo Ousseyni men gartu e ma wiide tan noon hankkadi Arouna heeɗiɓe ɓe garti e fannuji kewɗi yiyande yoga en woni ngel kawgel hanani ni waɗede woɗɓe mbi ene hani goɗɗum kadi ko teska woni ene famɗi clubaji Afrique hirnangue gonɗe hen worti Nigéria leyɗele arabeɓe ɗe kañumen keeɓi diɗɗe tati clubaji tati leyɗele keddiɗe ɗe kañumen ene hen holko saabi yiyande ma Arouna leyɗele Afrique hirnangue kewɗe tawaka hen ay ndeɓe potti ɓe mbi ne mbaɗa nogas e nayde équipe Guinée biteɗo Orayano wawno wonnude hen
sa jettino Nigeria ne wano dañde équipe goddo, Ghana no wano dañde, Mali Joliba no fonno jeere hen parce que sa jeewi ɓe nogas e nayre ne jeeytuno hen, hay Côte d'Ivoire no wano ƴeewede no dañiri hen. Sénégal noon wawano par ce que ɓurto parade Sénégal ɓe jetti ardiɓe jeetato ɓurɓe ardiɓe gaɗa mbimino nogas ene gardide classement he enam nde ɓe pawi nde ɓe ƴeewi kala toɓɓe dendinade duuɓi sappo battinidde leyɗele Afrique foof to tolni hen Sénégal ɓurɗo parade hen o woni génération foot e jaraf ɓen noon goni won namdal ni gargal holno sumgo ngo yaari yimɓe ne jiiɗi famde ɗo ɓe cuɓori tan he ƴewde classement équipe aji Afrique club aji ɗi e duuɓi battinidde ɓe ngar jetti jeetato wonɓe yeeso ɓe no waɗiri classement FIFA e classement CAF ni no waɗi classement mo ganduɗa noon kañumne he club aji ndendina toon nde ɓe jetti ɗum nde ɓe jetti jeetato adiɓe ɓe mbiya mbat hoɓe mbaɗiri formule moɓe jetti yoni o woni quart de finale tan ɓe kawra jeetato ɓe kawra laabi ɗiɗi jahole gartol nayo heddotoɓe kawra e demi finale ɓe dabbidin hoɓe jinno adan ho soɓe mbaɗino ɗum presque match uji ɓuuri temedere caggal ɗum noon ɓe gandi wonde wawa ɗo ɓe tolniɗo e calendrier won e haalɓe han joni joni ɓe won hen piiɗo yoruji ho tampi mbatta football hono pettata hono heewi no feewi sa ɓeydini heɓen ɗo hanne ɗo tolniɗen ɗo goɗɗum haɗa ɓeyɗo tampindeɓe a ƴeewan ni e banggue balli mabɓe rentira ɗum noon addi wonde ɓe usti par ce que éliminatoire uji coupe d' afrique ji nan ɗo coupe du monde nanara coupe d' afrique kadi no foti wadde to Côte d'Ivoire soɓe gayni on éliminatoire uji mbaɗa préparé coupe du monde 2000 paaro Amérique Canada e Mexique ma ndendato ɗum foof nannude ɗon compétition keso weeɓata e weeɓata ɗum noon Dieynaba anne hol ko miijiɗa woni sababu hande waskol tawede leyɗe Afrique kewɗe a heeɗima miijoji e heeɗiɓe ɓe ndi mi haali ɗum nane Afrique banggue hirnangue sa ƴeewi ko banggue ɗo e Afrique ko banggue rewa Maghreb en ɗi kamɓe football mabɓe local ɓuuri yaade sa ƴeewi hay ko wayno Égypte hande équipe mabɓe mawɗo tan ne heewi hen ɓe ganduɗa koye nder leydi mabɓe jouata hande sa ƴeewi Sénégal ko joni ni ɓuuri teskede sukaɓe ne ƴette e football local o enen nanne équipe A andin tan probléme o woni ko e club aji hande no Arouna wini ɗo Sénégal ko Jaraf e génération foot ɓuuri hen saɓato génération foot mbaɗaɗo yakar so yi ha sukaɓe makko puɗɗima fettude seeɗa metsa ara nawa ɓeɗon andi a wawi wiide aɓe jeeya e ɗiɗon compétition ngaji ɗum ɗon addi probléme Afrique o banggue hirnangue so wino waɗa concurrence leyɗele goɗɗe dañat probléme jeeyede e won ɗon compétition surtout so woni équipe aji jeetaɗe ayi nanno hay so woni nogas e nayyi Sénégal ne wawi wasde jogade chance jeeyede hen ɗum addi probléme caɗele ɗe woni ko ɗo football local ne manqui développade ne manqui yarude yesso e leyɗele men ɗe ga hen ɗum probléme non Dieynaba yende ma ene waɗi fayida sen gummima noon e haala fukko koyngel en garat e kabaru rugby saaɓe ɗon Afrique ne ene waɗa ko faydini Afrique du Sud hani hawdirde e timmode kawguel manguel adunaru rugby e Nouvelle-Zélande hanki demi-finale baɗɗo hakkude Afrique du Sud e Angleterre wulino saabi Afrique du Sud nandi ko mbadduji 16 Nouvelle-Zélande waɗi mbadduji 15 wulino mbeɗe wiya Nouvelle-Zélande plutôt Angleterre Nouvelle-Zélande e Argentine kañum enne kawrino Dieynaba hulingal diɗɗal ɗaminiɗa ma fol hakkude Afrique du Sud e Nouvelle-Zélande e timmode nde Afrique du Sud sa ƴeewi tan potital makko hakkude makko e Angleterre aɗa andi kanko omo jogui chance hay so woni Nouvelle-Zélande kam wona équipe mo ganduɗa kañum ne ene welsinde mais Afrique du Sud e toɓe gummi ɗo e toɓe ndewi so ɓe tinnima mbeɗa jogui yakare aɓe mbawi hebde coupe o ɓe gartir ɗum e nder dunde hawnaki coupe o ara hikka Afrique en kalat ɗon e haala rugby en jahat noon e banggue sutugol ko teddi nde wonno Afrique heeɓi hunde ɓi Burkina e hon bibi woni ɓurɗo wawde suutude ko teddi e adunaru ndu a tawi hanki o suuti fodde 230 kilo e kawguel baɗannogel to Écosse ko hay goto meeɗa suutude e ngel kawguel Ouseyni anne kaaɓi Burkina hono jiiruɗa ko ayron bibi waɗi ko adi taw a jarama ran fu on salminama on juurama yettama ɗum ɗo wenani ɓiɓɓe Burkina Faso weltare mawde aren bibi
so on teskokke ɗum ɗo ɗiɗaɓum majjum lawon ɗiɗaɓum wonko ƴetti e nde ɗo hunde e hono ɓe yiyata ɗum kiloji 250 e donc wona hunde weeɓude ko sabude ko yiya champion du monde andi wona hunde ko weeɓi ɗulle ɓiɓɓe Afrique fuu no welti e nde ɗo hunde sanne ene wayno ni won miñi ko kadi mo ganduɗa ene e ngol lawol ngol o ƴetti kañumne ko hen dillata ko noon worri mate ɗum ene yaaji toon to Burkina e Burkina Faso so gonga Allah ni nde hunde nde wana yaajinde toon are mbiɓi tan ɓuuri kañum ka elle ummi ko nde hunde waɗi formation muɗum waɗi ɗum liggehi muɗum ko Allah walliri ɗum laati meccal muɗum jonka toujours ɗum ɗon tangol to jaafoɗo mi waɗi françire hen wasata yo ɗum noon Ousainou Tall a jarama tedduɓe joni en payat e tindinoji docteur Diawara hande noon arti e ɓandu ɓurtundu e caɗele ɗe wawi addande dillowo e coftal ɓalli keɗoɗen docteur Diawara. Ladies and gentlemen, here we go. I am Bibi of Burkina Faso. Come on, Saheba hade min naatde affaire dogoɓe pettoɓe balle il faut ganden tako ko woni obésité no waɗi différence hakkude obésité e surpoids ɓanndu ɓurtude wawi dañde ɓanndu tawa wonani obèse donc ɗum andirte ko calculaji no foti waɗe e calculaji ɗi wiyete tubakori ko IMS indice masse corporelle oɗon calcul ko ɓanndu ma wawa no foti e darde ma no foti calcul o koye hen watte pour ande an ko surpoids joguiɗa walla ko obésité joguiɗa e nder calcul oɗon fanno mo dañata o so tawi fanno oɗon no woni entre 25-30 ɓe mbima entre poids so tawi joni aɗa woni hakkude 30 e 40 ɓe mbima ka obèse so tawi aɗa woni dow 40 ɓe mbima ɗum ko ɓiyeten ko ɓanndu ko fuuyi obésité o ɓurti yaagal e kettugol ballon walla yimɓe dogoɓe e waɗoɓe goɗɗum ɗum fof tegi e discipline mo mbatta o obésité ko ɗum ko graisse nder ɓanndu no aɗa wiya neɗɗo no ɓuttiti taw ko tew wona graisse on wona obèse jeyata neɗɗo mi jobal ɓe jogui ɓanndu kono ɓanndu o koko ƴaggi o ala graisse on joni on ala danger joguiɗo danger ko dogowo walla pettowo bal tawa an ɓanndu ma ko graisse so jomum ne yaha même so ne yaha ni tan e koyɗe mum wiyata ko ɓanndu o fof no jilla so tawi ala graisse so tawi wona obésité baɗɗo graisse so tawi tan ko muscle haɗa tan waɗa jomum hoyata e nder ɓanndu makko o hoyata bien vrai que nder sport o ɓanndu ha heewi ne haɗa so tawi jomum waɗi graisse min jogui ɗo des appareils sa waɗi ɗo jour a pinci ɗum aɗa wawi andude la masse de graisse so jomum tawi ko masse de graisse koko heewi tan ne wawi addude mo caɗele tan a anda ne wawi tottudema tension ne wawi tottudema graisse e nder ɗaɗi dongo ƴiƴam nde wiyete cholestérol ne wawi tottudema muuseki koppi par ce que so yehi ha ɓooyi koppi ma ronkata poids ma ne wawi tottudema kadi probléme fofan so jomum yehi seet tan yiyata kono fofan makko no ummo jomum warani ne wawi tottudema kadi diabète ko ɗum wiyete les maladies cardiovasculaires ne wawi tottudema diabète ɗum complication fof ne wawi éviter ne évitirte jomum anda ko ñamata ne waɗa sport noon min nani tindinoji e docteur Diawara mi anda noon so tawi waktu o hokki en onon ne gaddon hen jiyanɗe moɗon ene ɓitti no fewi Oumar ɓanndu ɓurtundu moƴƴandi kanko onon liiduɓe barinaɓe mbeɗa sikki kalante ɗum kono lenda no wiiri ni kam ina anda coftal ɓalli koko wallata no feewi e rewidade ɗum wonande ɓe Allah rokki ɗum ɓe nde tawno saaha kadi wona neɗɗo o rokkat ɗum hoore mum ko wayno woni fof yo neɗɗo teddin softinde ɓanndu muɗum gila ko ɓuri bagal yanani e woyni muɗum noon tigui heeɗiɓe on paami ko ɗum noon uddi yewtere nde min jetti on heɗogol mon lobbol min jetti Ousainou Tall tawaɗo hande yewtere coftal ɓalli men min jetti hoɓɓe men Arouna Deme anne a yettama Dieynaba Sow ko ñamo ñebbe eyo Seydi Tall e Sow en min jetti e heɗɓe e karallagal ngal Malang Sonko e heɗɓe e Facebook live one jettama kala jolaɗo noon ene wawi natde e lowre fefe toɓɓere refi toɓɓere fere hetto yewtere coftal ɓalli men on jarama ha yontere arore